yiwgo bone himɓe wontiri dow saɗugo lekki e bo waruki suumaye. Senatajo hakkilo wallinkere leddi Gombe Senata Ibrahim Hassan ɗan Kombo waddi lekki wallitende hedi o hokkata lekki caahu ha asibiti maunde nde Diiwal Gombe. Ɓe hokka himɓe ujuneje 18 lekki ha wallinkere Gombe ko nangi Gombe, Funaka Dukku, Nafaɗa e Kwami. Taskaram nder fuɗɗirama ha hukuma famara Gombe hedi nyawɓe rewɓe e worɓe mofti ngam heɓuki nyawndigu caahu. Senata Ibrahim Hassan ɗan Kombo ɗon suka mako Honorable Salisu Abdulaziz butan andinta o fuɗɗi wallinde nden iga o ɗo dow korowal gwamna. Senata Ibrahim Hassan ɗan Kombo wowi waɗuki wallitende nyawndigu iga o ɗo dow laamu gwamnati Gombe ha jonta bo o ɗo dow senata. Wallide bani waɗama ha duuɓi sali ɗum holko waɗi o waddi wallende nden ha asawere de ko Lewru Summaye ma bo Ramadan bo himɓe noyi ɓe taskini nyawndigu. Honorable Salisu Abdulaziz yata to abin da sa muka zaɓi mu ba da wannan magani a sati kafin Ramadan saboda mun sani cewa a lokacin Ramadan waɗi wallende nyawndigu nden waɗate jonta ngam heɓa wallita ummatore waylankere nyawɓe ɓe wala sembe heɓuki lekki heɓa jamu tato nyaw torra ɓe ha nder Lewru Summaye. Himɓe ujuneje 18 wotata e wallende wanda sauƙawa mutane rayuwa a ji daɗin yin azumi lafiya. Ha wakkile hokkoɓe nyawndigu ɓen Dr. Lawali Muhammadu hakkilowa e wakkere gite andinta no ɓe hokkirte lekki ɗon. Lekki ki ɗum waddi ki nafay sosai bo ki yaray no ɗum yiɗi ki nafay. Nane ma program ɗum sendi ɗum kashi tati. Wodi ɓe ɗum hokkata lekki tan, wodi bo ɓe ɗum huwanta, wodi bo ɓe ɗum hokkata gilas. To mo ɗum hokki magani huɓawo ɗum dari ɗum tawi na gilas gite giɗi na bo kugal gite ɗen yiɗi magani yiɗi to magani kinki ɗum hokki ko bo lekki kin to ɗum hokki ki nafay bo ki yottoto no ɗum yiɗi. Daga bimbi min fuɗɗi kugal ngal min tawi yimɓe ɓe ɗon gara ɗum dara gite maɓɓe ɗum yiya iri damuwaji maɓɓe to damuwa ɓurɗum mawnuki kimin tawi e yimɓe ɗum damuwa nyanyare e nawɗum gite sai tawa gite ɗen min ɗon nodda ɗum alaji to kanjum ɓuri ɗuɗuki nder yimɓe gite ɗen waɗa ka wojuki eɗe nawa eɗe rufa gonɗi sai wato neɗɗo yi'ay amma giɗe ɗen laaɓata sosai bano no yiɗi to kanjum ɓuri ɗuɗuki nder jama'are ɗen yiɗa ɗo yaasi. Woodi wadduɓe wallitende irin ɗum amma yottaki ya jayi bano no ɗum waddi ɗum ko Senato Ibrahim Hassan ɗan Kombo waɗi ɗum mawɗum sosai ɗum yaaji bo yimɓe yi'ay bote majum ɗum nafanayɓe sosai waddi irin ɗum amma yottaki mawnayi bano no ɗum latini ni. Abdulaziz Mamma nder huwoɓe ha wakkere hakkiloɓe ɓandu andinta no nyawndi waɗirte ha wakkere maɓɓe. Min ngari daga bimbi waddi joni ɗo min gi'i yimɓe waɗi ɓuri e 500 to 500 bo yimɓe gardi e damuwaji kala daban hundeji zaka ga hundeji waɗi ko shafi olsa ɗo ko shafi malaria ko shafi ciwo typhoid ko min puɗɗi hokkuki magani ɗo min ɗon gokka magani daga ko heƴata neɗɗo min gokkata neɗɗo magani ki yarata wara ɗum daro to min gokkima magani min gokkete magani bono balɗe 5 sati go'o min ɗon gokka magani har ko waɗi lewru go'o ma ɗo fu Ibrahim Hassan ɗan Kombo mo hebbiti ɗo fu ko garɗo fu to har magani to nangi duuɓi ɗiɗi ma to nangi lebbi ɗiɗi ma min ɗon gokka neɗɗo. Alhaji Bala Muhammad magajin garin Gombe ardiɗo dotti en Diiwal Gombe hetti Senata Ibrahim Hassan ɗan Kombo ko ɓeddata e nodduki marɓe bawɗe tokka waɗuki wallinde bani ngam ɓe mara sembe heɓa nyawndigu nder koyɗum. Yetti Allah nde Allah umurtima o waɗi ɗum ngam na mo kala heɓata ɗum hosha ceede mum wallita jamare. Nda Sumaye ɗon waɗi yimɓe bo jamaki ɓe ɗon kabda e nyawuji ɗuɗɗi ɓe ngala bo lawol soduki lekki to ashe ayi o walliti ɓe nata nder Sumaye to Allah jaɓi nder nyamu yonta ɗo ayi min yimɓe ujuneje 18 dokkite magani o wurtini ceede fo million 20 o soodi lekki jonta bo ayi ɗo ɗum hoje marɓe nyawu gite ɓe ɗon
shappaɗɗe na ɓe ɗon ndena likita laara gite maɓɓe hokka ɓe lekki. To ngam majum min getti ɗan ƙombo, Allah barkiɗimo, Allah bo wallutomo. Kamal Hammajo, Ode Radio and TV International, Iga Diiwal Gombe, Nigeria.